cellal bimbe fulbe kadi goto fof nanga hen nde wonno eden jogiiɓe yarlitiɓe eɗen jogi anduɓe eɗen jogi jogiiɓe goto foof ne wawi wadde hen junggo muɗum ate so waɗi hen junggo muɗum ko nafoore wonande Salif kono ko nafoore wonande leñol ngol ɗum noon Salif holto paɗen joni to jiɗɗa fof hen en jeehi wadde biyaraoraoe biyaraoa